Voilà, salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwroma kala inde mo yettuɗo mum. Mi lanndo si woni fof hino e jang, haray menen kadi meɗen e jang, men hewti kadi e jang. Salminen ber jooɗiiɓe ɗo ɓen e salminen daali télé wonɓe gollugol organisation Jama TV on, teddino wona régie en, DG en ɗo. Salminen wona Madame Ba en, a faami, salminen en accaala e gooto. Hannde kadi en hewti le 15 août 2023. Eɗon anndi kono woyiri noon tun ko piiji kesi e piiji kesi. Haray ɗon anndi ko jemma, mais noon jemmaaji ɗen ko ma wela, ko ñiiri kawba ko niɓɓiro welirta, haray jooɗe ndaaron hiɗon en direct Jama TV. Ñande ñande ko ma wela. Haray tous les mardis ɗon anndi ɗe mbaɗi émission mana ndawar ma. Vraiment ko émission mana ndawar ma ko ambiance totale. Variété rétro, rétro, salsa fof dogay, tenti noon wona affaire kirti guinéen on. Lanndaki o ko sénégalanjo, lanndaki o ko guinéenjo. Haray naate ndaaron hiɗon anndi may ndaaren morceau gooto Seydi Sow. Seydi Sow ɗon anndi, yo Allah yurmo mo yaafo kan kadi, mais vraiment ɗon anndi ko ancien rétro noon, ancien rétro. Régie, may ndaaren morceau Seydi Sow, arten ko plateau men, arde 224 DJ Lamzo. Ah, merci beaucoup, Seydi Sow. Seydi Sow, yo Allah yurmo mo yaafo, ko hattami kelo, hattami kelo, ko sabu woɓɓe goo a kelotoɓe, ɓe ɗaynama, ko hattami kelo, woɓɓe goo a kelotoɓe, ɓe waɗa ƴetta confiance fof waɗa e ma, e maɓɓe, ɓe ƴetta confiance ɗon, ɓe heltira ɗum e ma. Anndi jooni ɗum no heewi, jooni hannde ko an janngo ko oɗo. Mais noon, rewɓe naneede, kala keliiɗo o, wakkilo jogii o nani, wala ɗaɓɓa ɓeyngu. Merci beaucoup, Jang Hasitou Koundara, kam ka salmina ɓe fota fota wona seeɗa, kam ka ɓe jooɗi ɗo e Grand Dakar ɓe naade en direct Jama TV. Merci beaucoup, Garal Lamine Touré, on anndi Lamine Touré, kan kadi vraiment ko grand jam annda ma, vraiment kan kadi mo walliti petit ko mo inna petit wakkilo, Allah wallay, ay ka. Salminen noon kadi wona Sere Madina Wulaali, wona Jooru Bari, ɗon e Ñaari Tokel, o haali jooni, wona e Lalas Kouyaté, ɗon e Rebeuss, Seydou Sow woni jooni, Lalas Kouyaté, kamɓe kadi salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen daali kala sortisanjo wonɗo ɗo e Dakar, e kala Guinéenjo wonɗo ɗo e Dakar, salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Haray o nodde ko numéro téléphone on, waɗno 78 116 82 38, 78 116 82 38, hiɗon en direct Jama TV. Ake, haray mi ƴetta kadi goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. No wayi, inen en yettono, eɗon nodda men on to? Ahmed Diaw, Paykun Termese. Ahmed Diaw, Paykun Termese. Hamdallah City. Hamdallah City. No wayi, Paykun Termese, ko honno yiyata ɗon e émission men DJ Lamzo jemma on ɗo? Ah, na Jama TV on de, meɗen ndaarde mo. Ko weltana on on kadi quoi. Hiɗa jooɗi on to? Encourage ressortissant Termese on fof. Aray fof kan no invita final o le 27 Iba Mar Diop. Final on, ɗum ɗon, si Allah jaɓi, e woola e fii ɗum ɗon, Grand Lamine Touré e mardi prochain, si Allah jaɓi, haray hiɓe ɗo, kamɓe kadi, tenti noon organisateur maɓɓe on, haray kamɓe, wona président Boy Dunduji, wona ɗon e Lamine Touré, ɗon haa e Kodo Boubacar, président fédération on, haray kamɓe kadi e mardi ko enen maɓɓe ɗo waɗi invité, haray ko kamɓe men waɗi invité, wolen fii tournoi ɗon e fii le 27 on. Ah, awa, aray, la yuro ɗo payle Malinda ɗen. Aha. Wona Alpha Oumar Malinda. Ah, Alpha Oumar Malinda. Ablaye miñam makko. Ah, e Ablaye miñam makko. Abdourahmane. Aha. Hamdallah kadi fof la yuroɓe. Ressortissant Termese on fof dal no yuro a weltana. Aha. Ay, ara la yuro man ka DJ Lamzo. Ah, min kadi merci. Min kadi mi yuro tiga ma, si Allah jaɓi. Ah, merci waay. Ok, frère, merci ko gootum. Voilà, merci. Haray oɗo kan kadi ko sortisanjo Termese, kan kadi mo anndi vraiment wona ko limiɗo jooni, wona Grand Lamine Touré en, wona Mister Boy Dunduji, ah, wona Jam Boy Dawaji, ay indeji ɗin faamuɗon. Mi duwano winndugol indeji ɗin, min jogita ko kay ga, mais noon wona Lamine Touré, kam kadi mardi prochain kenen e maɓɓe ɗo. Haray mi ƴetta kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi grand, inde ɗen hettono, ino nodda men on to? Waay, ko min FCL Kundara Badiar. FCL Kundara Badiar, Forum Kubia. Waay, Kubia ka centre kadi. FCL, mi sikki noon ina jooɗi ɗo e Medina, ina ndaarde men en direct ka. Ah, ok. Mi wiiri ko fof, mi lanndike si ɗon e jam taw d'abord. Ok, FCL. Ah. Ok, ko ni yiyata ɗon émission addi? Aray ko anndi. Ok. FCL, ɗo landi jaɗo e mardi, so Allah jaɓi, kay menen e maɓɓe woni ɗo. Final on ɗum ɗon arde, ɓe aray, ɓe yewta ɗum ɗon e mardi on ɗo, so Allah jaɓi. A faami? E mardi ko kamɓe maɗen invité, so Allah jaɓi, fii le 27 on, le 27 on wolede ɗum ɗon to ngulu ɗum ɗon, so Allah jaɓi, ko Kundara wola, min ko Kundara mi jeyaa, ko ɗon mi jibinaa, ko ɗon mi jandi. Te ko kamɓe kadi woni lan okkugol lan kadi doole. Aha. Mi faami. Voilà. Min tigi tigi anndi fada si mi nodduma ɗo. Aha. Wala découragegol jeunesse promotion. Aha. Ko encouragegol ɓe. Aha. Parce que piiji buy feƴƴi e ngal ɗo, surtout tournoi men ko feƴƴi ɗo ko. Aha. Mais hay gotta découragé programme o. Non, fof ko gootum. Ɗaɓɓugol, no fof ko ɗaɓɓugol mobilisation wonno. Enen fof ko en gootum. Woni o yalti, woni o yaltaali, ɗum ɗon jaraano walla ɗum ɗon daali, inchallah, mayn, Voilà. Mayn waɗen ɓe couverture. Miɗo courage ma, encouragé ma kadi, parce que sa yi goɗɗo no ama taw o kellana kadi quoi. Wallahi, wallahi. Ah? Eyi, ko goonga kay, ko goonga. Mi weltani PJ on ɗon tawo. Ah, mi weltani kadi ɓe wonduɗa ɗon ɓen ka Jama TV ɗon. Haray dal, en tout cas, mi hokkani surtout DJ Yaya. Aha. An mi DJ Danzo manager. Ah, wallahi manager ay non. Ok, haray toujours ko gotum, haray mi yurno rek. Aha. Ok, FC Ly. Merci beaucoup, Régie. Merci beaucoup, FC Ly. Kan kadi, mo joɗɗo e Medina, mo ndaarde en direct, ko sorti Zanjo Termese, Kunda Termese, ko non andi neɗɗo a wata ko ganani ko wayi ko gonga bano gini, ko weli o ko ma ɓuran ma, ko weli o ko ma ɓuran ma, mais vraiment ko non. Kala neɗɗo ma ndaar ma no wadde peeji ɗin, kadi ɗon e pay ko mon, ko ɓantinan doole ƴetta goɗɗo kadi ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Voilà, on kay yalti, haray mo wawi nattugol ha joni ko gotum. Haray FC Ly, mi salmino ɗon wona koto sori ɗon Kubiya ɗon, e Yu Belende ɗon, ha, e Mister Dali, mi accala e goto ɗon e Kubiya centre ɗon, mi accala e goto. Ɗon ha Termese, ɗon ha Hidar, Hidar pakkeji ɗon ha e Touba, e Panga fop. Haray ƴetten goɗɗo kadi ko ligne kadi. Allo, allo, assalamu aleykum. Allo. Ok, voilà, hiɗon e en direct, téléphone on e télé no accindiri seeɗa, so noddi on ɓuttay télé on, wawen famudigol. Haray kadi, mayn ndaaren morto Seeku Ba, Ba taxi maniye. Ɗon andi ko rétro fii mawɓe ɓen, e fii paykoy koy. Haray gaɗa Lamin, siɗa ndaade haray naatu nani, meɗen sogol ma nder ɗo hande quoi. Ok, voilà, may. Régie, sa pari ɗo may ndaaren, morto on arten, ko. Allo, assalamu aleykum. Allo. Nena Gelaajo. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam, di on no ay? Ça va, alhamdulillah, frère. No welde? Jam tun, inde nden e yettoode nden? Mi salminama wolde. Ha? Mi salminama. Ay, iɗo nodda men on to? Allo? Ah, yengindiri, yengindiri. Salamu aleykum. Aleykum salam. Woni jam ton? Jam tun, alhamdulillah. Ko minen meɗen nodda on ɗo depuis Dakar. Depuis Dakar, on de Dakar? Dakar, ɗo Medina. Medina. Waaw. Minen noon haray ko suɓagol son hannde addi men ɗo. Ah, son hombo mon falɗon ɗo mi annda? Son hombo mon falɗon men annda? Ko Sayfon waɗanton men ɗo mo waɗɗo o, kono hara ko Sayfon. Hara ko Sayfon ga? Eey. Alaa problème, hokkete Sayfon. Awa, hara on weltanaama, on jaaraama. Yiɗaade innde nden ko honno? Ko Aissatou Ba. Aissatou Ba ga? Eey, yo anndu minen yetti baɓɓe, meɗen yiɗindiri. Ndaara noon a waɗay Jallo nani, parce que yette bajon, yette bajon wujjuno yette Jallo jon. Awa, jooni alaa problème, on weltanaama na. Ok, merci beaucoup, Aissatou Ba. Voilà, merci beaucoup, Aissatou Ba, DJ Régie. Voilà, haray ɗon e Baba Mali, Baba Mali, Gelaajo, Gelaajo, Wurodi, Wurodi. Hannde noon, he, hannde noon lan, wele bingo walande, Madame Ba, hannde no, o yi, la, hela hannde lan jande. Hannde lan jande, crime no buynde lan, helan haade tef, hannde kay, hedetel dunda noon. Ayi ka, haray kadi, ƴette goɗɗo ko ligne. Ƴette goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, wa, assalamu aleykum. Waleykum salam. No wayi, inde nden e yettoode, hino nodda men on to? Ah. Hiɗon en direct Jama TV. Hiɗon en direct Jama TV. Voilà, so noddi on annda ko nodduɗon kon. Salminen ɗo wona Hajja Binta Balde Koloban, kamɓe salminen ɓe fota fota wona seeɗa, salminen ɗo wona Kaw Bala ɗon e siraaɓe an ɗon, e Siré ɗon, e Mamadou, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, kamɓe ɓe jooɗi ɗo e Koloban, ɓe ndaarde en direct Jama TV, salminen ɗon daali kala wonɗo Dugun Tunni, haa e Maali Wora, haa e Maali Sangi on fof en accaali hay gooto. Teti noon wona ɓe Himaya ɓen, en accaali hay gooto, Himaya wona Association Himaya on, kamɓe kadi salmina ɓe fota fota wona seeɗa, kamɓe kadi o yii golle maɓɓe ɗin, kamɓe kadi ɓe fewndini tournoi mo anndanɗaa hoore ma. Ko ni ni affaire o yehi ha heddi ko demi-finale ji ɗin, kamɓe kadi ɓe nandi jellam ɗo. Bientôt min e maɓɓe ɗo kadi plateau ɗo, tant que association Himaya, Himaya ɗo woni kamɓe kadi vraiment en waɗe ɓe invité ɗo. O inno menen men mewa seeɗa kadi, kono noon alaa problème. Salminen noon kadi wona Moussa, Moussa ɗon e Tëngéej. Voilà, ƴetten kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Maaleykum salam, boy. No wayi? Waaw. Waaw, mbaɗa jam? Ça va, alhamdulillahi. Min ko ma Prince Diallo depuis Médina. Kawan Prince Diallo depuis Médina. Ah, no marché ɓe? Jam toon, alhamdulillahi, frère. Ok, donc voilà, ɗum son Sayfon, fenani lan. Son Sayfon nga, fenani lan nga. Wala mi wuri jam Aïssa Ba to Médina, wala on salmina. Aïssatou Ba mo Médina, on kadi salmini mo fota fota, e ombo kadi. Ok, e groupe Wanamo Kala. E groupe Wanamo Kala. Baaba Gotto Family. Aha. E Giɗo Jama Prod. E Giɗo Jama Production walla Giɗo Jama Prod? Giɗo Jama Production. Aha, aha, o nanima, o nanima ko. Ah, donc so wuri kon fof landike siɗon e jam. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Giɗo Jama nanima, sabu ɗum noon tun waɗe haw kama sefo ngo. Sabu ɗum noon tun waɗe haw kama sefo ngo, mayki lan andi kamɓe ko technique. Hiɗon andi ɗo, sa woli noon tun haray lanni. Voilà, salminen daali kala wonɗo ndargo Jama TV, haray o nodde ko 78 106 82 38. Salminen ɗon wona Fatima Grand Yoff. Voilà, ƴetten kadi goɗɗo kadi ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Allo, wa aleykum salam. No wayi, innde nden e yettoode, hiɗo nodda men on to? Waaw, minen nodda on HLM 5. HLM 5. Waaw, HLM 5, ka marché. Ɗum ko takko HLM Raya Ba woni, walla ko ancien police o woni ɗon? Ancien police. Ah, takko ɗon. Awa, hiɗa e jam? Jam toon, alhamdulillahi. Ah, no wonna ko émission mo on no foti. Ah, merci beaucoup. Ah. Waaw, kon on fañoɗa ɗum? Ah. Ko hiwragol rek. Ok, ah, merci, mi weltike minen kadi. Minen kadi mi weltike, merci beaucoup, nani? Awa, ko Alphaji Dara mi faala. Ah, Alphaji Dara. Aha. A hokkani mo mbo, walla a hokkani mo hoore ma tan? Awa. Ha? Ala problème, awa. Alphaji Dara. Merci beaucoup, Régie. O yi affaire kono niɓɓiro weldirta, kono niɓɓiro weldirta, hiɗon en direct Jama TV, so noddi, o noddi nde wottere numéro ɗon affiche ke, sa noddi on numéro ɗon ɓe ƴettatama, haray ko kadi ko numéro goo kadi yetteɗa, haray bippugol ngol kadi, te ɗon yette baɓɓe no wawi bippugol, yette baɓɓe ɓe bippa e tun, acce ngo bippugol mo nani. Salminen ɗo wona Fatima Grand Yoff, awa, e Régie. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi frère, innde nden e yettoode nden? Ko min Bappa Malab Seli. Ah, Bappa Malab Seli, Maasi gooto gaynay. Maasi ko lamɓe. Maasi ko lamɓe, non, mi hokkete hannde Dani Alpha, si Allah jaɓi. Eyi, wata yeggutude Dani Alpha, Maasi ko lamɓe. Maasi ko lamɓe, ka. Eyi. Mi hokkete ma, o kadi ɗon hombo, hombo, Mamadou e Watt e hombo. Eyi, mi hokkimo ɗon yette, ɓe Maasi ɓen. Ɓe Maasi ɓen, aha. Ehe, ko ɓen noon mi hokki mo. Aha. Lanni ka ɓe Maasi ɓen tun ka? Eyi, ɓe Maasi ɓen tun. Ko ɗon noon joɗɗa, aɗa noddi men, ko Rebeuss joɗɗa walla ko rue 9, ko rue? Mbeɗa rue 13, ka dow. Rue 13, angle corniche ka? Angle 4. Ah, ala problème, Lob Seli. Mi hokkete Maasi, Allah jaɓi. Dani Alpha ko Maasi ko lamɓe. Merci. Voilà, haray Régie prépare ɗon Dani Alpha, Maasi ko lamɓe, ɗon anndi noon ɗen hokkano taw, ɗe lanndano kadi morceau. Jooni, ndaa ɗon ko woni, ko ni ngam mo yaade. Nga, walla yaaka Segu Ba on. Ah, may, ah, may, may. Allo, assalamu aleykum. Taximan ye, allo, taximan ye. Aha. No wayi, frère? DJ Lamzo. Waay. Honno wayi? Jam tun, alhamdulillahi. Welde. La reenu ma koy, no wayi? Ah, ça va bien, no welde. Jam tun, alhamdulillahi. Onon fewndi? Ah, na meɗen ko ɓuuɓi ɗo, clim no beppina men ɗo nani, machallah, lan haari tewni ni. Ah. Aha. Son Star Petit Boy mi faala ɗon. Son Star Petit Boy, ñama kala ga? Eh, ñama kala. Ala problème, mi hokkete Son Star Petit Boy, si Allah jaɓi. Ok. Hiɗa jooɗi on to? Ɗa jooɗi ɗo Fass. Fass, marché Fass ka? Eyi. Ala problème. Jooni noon, hiɗa andi Hasala ka? Hasala. Ah. Hasala, elan andi mo, eyi. Eh, oɗon kam en esiraaɓe noon, o hokkilan Kajatu. Ah. Eyo. Ah, ok, awa. Ala problème. Merci, mi hokkete son o, nani? Nice. Ok. Régie, voilà, merci beaucoup. Nokko noon kadi ya, no so sena, no so sofonia, andi. Ibarankol on rek, faamu rek, ko ɗum ɗo waɗi. Voilà, salminen ɗo no Sosoɓe wonɓe ɗon e marché Tillal, ɗon e marché Castor, salminen ɓe fota fota, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, ɗon ha e marché Wakam, ha e marché Yenguke, no, Yenguke, man, Yenguke dal, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, ngacca ala e gooto. Sosoɓe dali, woni Soso, woni Pullo, woni Maninkaajo, woni Gerteejo, fof ko gootum, Lagine ko Lagine, ko hoore wootere mari, alaa e towo ɗum ɗon. On faami? Salminen wona yette Soɓe ɓen, e yette Ba ɓen, e yette Jallo ɓen kadi, e yette Jawne ɓen, e yette Bari ɓen, salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Kala dal ko howɗa jooɗagol, haray men innima, o yi ko rétro, fii mawɓe ɓen e fii paykoy, parce que si jemmini, na enen tun woni e ligne on, ligne on da no e fof no e ligne on. O waɗe ko 78 116 82 38. Salminen noon wona Pottal Jama, kamɓe kadi salminen fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi wona Haaldi Foti ɗo e Barñe. E Barñe ɓe kamɓe kadi salminen fota fota wona seeɗa. Wani kamɓe kadi télé on dal no partout e nder Sénégal. Kala ko faalaɗa a ndaaray. Si a faala waɗa application ma ko téléphone. Téléphone, télé on hino ko téléphone ma, hino ko suudu ma, hino ko taxi ma. Salminen wona taximan ni ɓen, wona ɗon Ibrahima taximan, Ayngel, Sojoore, kanka salminen fota fota wona seeɗa. Salminen wona Jal taximan, Telimile, kankadi salminen fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi wona Aïssa Grand Yoff, ka, voilà, ƴetten goɗɗo kadi ko ligne. Voilà, salminen wona Aïssa Grand Yoff, e ɗon e Jaajan ɗon, Jaajan Salimatu, kanka salminen fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi Aïssa Ɓale, Aïssa Dane, ɓay anndi Aïssa Ɓale e Aïssa Dane, Varen salminen ɓe kamɓe kadi fota fota wona seeɗa, kamɓe ɓe joɗɗo e Grand Yoff, hiɓe ndaarde direct Jama TV. Jama TV dal ko fii mon fof, faami ka, haray ƴetten kadi goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, hiɗa en direct de. Voilà, haray hiɗon en direct, so on noddi, on nanay téléphone, wata waɗ essayage innugol ko timmo téléphone ko en direct, o yi direct no windi ko dow, ko takko, eron ko woni ɗon, no windi ɗon direct. Hay mo annda on no anndi, hay menen yetta ba menen anndi ɗum ɗon ko noon. Tan no wona ɓe piya lan ɗo jooni, haray men ndaaren morceau Sayfon, Balde, ɓernde an nden fenani lan. Ka, merci beaucoup, merci beaucoup. Ɓernde an nden fenani lan, Sayfon Balde, ɓernde an nden fenani lan, ko goonga makko nani. Parce que no woodi woɓɓe goo, a hiɗa e goɗɗo. E hara o hiɗaama, o ronkama walla ngol mo hiɗaama, hara mo tampinama, souvent mo tampinama. Hara yo nodde ko 78 116 82 38, waawa yeddugol e DJ Lamzo hiraande Kaaba, kono niɓɓi ɗo welirta. Ɗon anndi ko jemma, ko ma wela, ko ma wela. Salminen noon kadi wona Moussa ɗon e Medina, kanka tan ɗon fota fotana seeɗa. Salminen noon kadi wona Salu Coiffeur, Salu ɗon e Yaya, Salu Sow, Salu Sow ɗon e ɓeyngu ɗon Mariama, kanka kadi salminen mo fota fota wona seeɗa. Yaya e Mariama en ngaccaali hay gooto. Salminen noon kadi wona Ibrahima e ɓeyngu makko, ɓe jooɗi ɗo e Wokam, Cité Avion. Kamɓe kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Merci beaucoup, Alpha Renaissance de Grand Dakar, wa Grand Dakar, salminen ɓe kamɓe fota fota wona seeɗa. Haray ga ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo. Allo, waay, hiɗa en direct. No waay, hiɗa e jam? Voilà, haray hiɗa e en direct. A faami, téléphone on e télé no waccondiri seeɗa, haray ɗo waawi naatugol ko 78 116 82 38. Salminen noon wona DJ Boss, kankadi mo ɗon e Grand Dakar. Salminen noon kadi wona King Salaman Grand Dakar. Salminen daal wona Pepe e Fulo Man Grand Dakar, daal en ngaccaali hay goɗɗo ɓe Grand Dakar ɓen, salminen fota fota na seeɗa. Salminen noon kadi wona Oumar Ba. Oumar Ba, kankadi mo jooɗi ɗo e Tinguej. Voilà, ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Voilà. Voilà, haray hiɗon e en direct. Acce bippugol, so bippi, numéro ji ɗin ɗi bloqué de ko télé ga. Haray hannde kadi on ni oɗon numéro o feƴƴata, ko numéro goo kadi addoton. Kala faala naatugol nodda DJ Lamzo, naatu nodda, wala ko faala ko mi wanna ma. Parce que aduna ko sabu, laakara ko sabu. Haray may ndaaren, moto kadi goɗɗo kadi arten ko plateau men, hiɗon anndi. Régie, memanan ɗon, DJ. Merci, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Ah, DJ Lamzo. No wayi, frère, hiɗa e jam? Jabde ko feewni. Jantuno kikiiɗe on? Ah, ça va bien, alhamdulillah. Ay, ɗon nodda men honto? Ñaari Tali. Ñaari Tali. Eyi. Innde nden? Ibrahima. Ibrahima, ɗo e Ñaari Tali. Ibrahima Bari, waaw. Waaw, ko no yiɗa émission men jemma on? Ah, émission mo no foti, han. Min ndaarde mo no welti. Ah, merci beaucoup. Ko hombo mbokkanta ɗon? Ko morceau men hokkata ma ɗon? Ok, min noon Ceer Dansal. Ceer Dansal. Son mo sakki yaltingol ɗo, mi hokkete on si Allah jaɓi. Han? Mi hokkete son makko caktiɗo yaltugol ɗon, nagge no mari kooti, mais ko hari nge dankaaka ɗum waɗi kooti dal, mi anndaa ko kooti, mi anndaa ko honno, mi hokkete on si Allah jaɓi, nani? Voilà, merci. Régie, en hokkay mo Ceer Dansal. Ɗon anndi haray mi annda Lobseri Masi. Lobseri Masi haray ko ɗo mi yii ton e pullo ko nene, pullo ko baaba, ɓe anndi ko Daniel Fa ko mo Masi, Masi ko lamɓe. Haray bientôt kadi mi ndaara e oɗon kadi. Lan anndi ko programme ji ɗi yaari noon, on faami ga. Haray samne noon kadi. Hay ka ƴetta kadi ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, innde nden e yettoore nden, hiɗo nodda men on to? Dawlo depuis Xaar Yalla. Depuis HLM Xaar Yalla ga, walla ko Xaar Yalla Grand Yoff on ga? Xaar Yalla. Xaar Yalla Grand Yoff. Garage Diawɓe. Garage Diawɓe, way frère. No wayi, hiɗa e jam? Allo, hiɗa e jam? Jam to, alhamdulillah. Ko fewndi? Jam. Ko wonti ɗon toon, kono no yaade seeɗa. Ah, no yaade seeɗa, menen ɗo e clim, no ɓuuɓi job dal. Waɗa ko fay kon kun Teli Mile. Teli Mile, gooto gaynay. Waaw. Honde Teli Mile? Salminaɗo foti wona seeɗa. Garama walla Conca walla Firiya? Non, menen ko Senta. Senta. Alaa problème. Eɗa weltana ɗon doole doole, golle ma ɗon no lobba. Merci beaucoup. Jooɗi meɗen ndaara ma ɗo. Merci beaucoup, frère. Eyi, Allah ɓooru nawrugo yeeso. Amin, amin. Eyi, weltanaama foti wona seeɗa. Haray, ɗa faala ɗon Habib Fatako, kesi makko ɗi. Habib Fatako hombo e makko e mum? Keso makko on rek. Men seedi ka, men seeday ka. Eyi. Alaa problème, mi hokkete oɗon si Allah jaɓi. Sabu ko wela Teli Mile ko mi hokkete oɗon, lan anndi ɗum ɗon. Voilà. Merci beaucoup, Régie. Oɗo kadi haray ko siɗɗo mon ni, ko mo Teli Mile. Voilà, o yii ɓe Teli Mile ɓe no naatde, ɓe Pita ɓe no naatde, ɓe Ɓunndu ɓe no naatdude. Han? Dal, Labe dal, Gine dal, fof ko Lagine nani. Konakiri fof ko Konakiri. Haray naatde noddon ko 78 116 82 38. Ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. No wayi, frère, no wayi? Ça va bien. Innde nden e yettoore, no nodda men on to? Lamarana Fall. Lamarana? Fall. Lamarana Fall. Oui. Aha. Ay, ko tawi ngoɗo sara e hokkali. Nanaali? Ko sonni faala e hokka no min. Son hombo, son hombo e mum? Son hombo e mum, frère? Bala Moussa. Bala Moussa ga? Ay. Alaa problème, mi hokkete Bala Moussa si Allah jaɓi. Ok. Ok, frère, merci beaucoup. Voilà, Régie, haray may ndaaren ɗon kadi, morceau, ñaama kala on, arten, Star Petit Boy ñaama kala, arten ko plateau, arten tan. Ɗo waawi noddugol nani, ko 78 116 82 38, ɗo waawi noddugol nani, ɗo waawi noddugol. May. Haray ƴette goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, ça va? Ça va bien. Hiɗa e jam? Jam tun ɓutti. Jam tun, innde nden e yettoore nden, hiɗon nodda men honto? Aïssa. Ha? Aïssa. Aïssa depuis? Bentali. Depuis Bennatali. Komo Bennatali, komo Bennatali, Bobji komo Bennatali. Aha. Ko no yiɗa, ko no falla ɗon, Aïssa? Arka Zion. Aka Zion. Aka Zion, si Allah jaɓi, Aïssa. Mi habbi mo non. A hokkani mo hombo hombo? Arka Zion hombo hombo. Ah, a hokkani mo hombo hombo, min, a hokkani mo hombo hombo. Ah? Voilà, merci. Mi alaa problème, mi waɗante Aka Zion on. Voilà, merci Aïssa. Ton e Bennatali, ɗon anndi Bennatali kamɓe ɓe jooɗi ɓe ndaarde émission on en direct Jama TV. Jama TV ko fii Guinéen ɓen e fii Sénégalais ɓen, acca teddino Guinéen ɓen, surtout ma Guinéen, parce que ko ɓiɗɗo Guinéen jo jeyi, han, ko Guinéen ɓen kam woni gollugol ga, han, hiɗon anndi Jama TV no mari doole. Haray kadi may ndaaren morceau kadi, Régie, may nga ndaaren morceau goɗɗo kadi arten ko plateau mi addi 124, ɗon anndi kono, kono, kono yarata. Ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Ah, merci, to nan lan, série an, kombo ñaama, duwoto ko ñaama, huuɗaaro mbo duwoto ko ñaama, ay, ayi noon, Alpha Diarra, ko ancien, ko rétro, haa jooni, so a yii ma sikkay ko paykun kun 10 ans, no wawi to wat toon, wat, no wawi to wat tantin Binta Laali, so on nani Binta Laali, hunde ko Binta Laali, ko on yii Binta Laali, on nani musique makko keson, on annda, ah, musique wona ko gandal, ko gandal e okkereede. Parce que huunde ka kala nde Allah hokku ma nden, il faut que jama on respecta ɗum ɗon. Samne noon kadi wona ɓe Himaya ɓen dal, Himaya dal, ɗon ha e Kunsitel, ɗon ha e Touba, ha e Dudum Tunni, ƴetten kadi goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Hiɗa en direct, ko DJ Lamzo kay, ko DJ Lamzo, mi nani haala kan. Hiɗa en direct, ko min DJ Lamzo. Haray a noddi a ɓuura télé ma on, fii waawen faamondirgol. Wato won ko galle ton, innon mo oɗo noddu, oɗo noddu. Télé on ko direct won ɗon, on annday ko direct kadi won ɗon. Voilà, samne ɗo wona ɓe Himaya ɗon, ha ɓe Sengeti ɗon, ha e Bukuna, ha e Keneri, ha e Sangi, e Malinda, Joowere, Malinda Ley, e ɗon ha e Kowli, ha e Kankata, ha e Lande, en accala e gooto. Samne dal ɓe Maali wora ɓe dali, en accala e gooto. Heddi noon kadi wona ɓe Tremese ɓen ɓe hiɗar pakkeji, wona ɓe Gingan, ɗon ha Hamdallahi, ɗon ha dali Koosi, Koosi, Koosi ley, Koosi dow fof en accala e gooto. May kan daren Ceer, dans salon arten ko plateau men A224. Haala noon o nodday ko 78 116 82 38. Naato may. Ma min de mi wata wonde ɓaawo ma. A wi Ceer Dansal, hay tournoɓe Ceer Dansal ɓe goño kama Ceer Dansal, affaire ji ɗin ko noon yarata, kala ko landiɗa o men waɗante, haray hara no foti, no laaɓa, ko noon affaire ji ɗin yarata. Kankadi mo jooɗi ɗo e Wokam, mo wadde piiji laaɓaɗi, hay ka ƴetten goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, DJ. No wayi frère, hiɗa e jam? Wa aleykum salam. No wayi, hiɗa e jam? Allo, oui, ɓe e jam? Jam tun. Ah, alhamdulillah. No wayi, innde nden e yettoode nden? No, émission ma no weli, hein? Merci frère. Oui, ko CNDD depuis Rue 1, quoi. CNDD depuis Rue 1. Oui. Aha. Non, ko son gooto ko ala ya hokkan ɗon, quoi. Son hombo e mum en? Oɗo, Tout Marley. Tout Marley. Eyi. Tout Marley oɗon ko Guinéen ñono walla ko no ñono? Ko inta ɗum hannde kadi weeti. Eyi, mi jombete ga. Non. Hannde kadi? Guinéen, Guinéen, rappeur ko Guinéen. Ala problème, mi waɗante mo si Allah jaɓi. Non, anndaali ɓe ne? Non, kono sa woori, si mi naati ko internet, mi recherche, ɗum min annda no woori, no woori. Ala problème. Eyi, no woori. Ko inta ɗum hannde kadi weeti. Aha. Mi faami, mi faami. Ok, ala problème. Haray ko mi tori ma quoi. Ok, merci frère. Jaajëf waay. Jaajëf waay. Voilà. Voilà, merci. Haray kankadi mo jooɗi ɗon e Rue 1, ɓe ndaarde en direct Jama TV, mais on kadi Tout Marley, so Allah jaɓi. Kono weliri o, kono niɓɓiro, kono welirta, kono niɓɓiro no welirta. Naate noddon, may kan ndaaren Aka Zion, morceau, Jento Lan Nana Nalan. Ƴetta ka goɗɗo ligne tabana ya Aka Zion. Allo, assalamu aleykum. Ɓuyta télé ma on seera, ɓuyta télé ma on ɓaawo. Voilà, on ɓuyta télé mon on ɓaawo, si waawen faamondirgol. Haray, may ndaaren Aka Zion, arten ko plateau men A224. Ƴetta ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Assalamu aleykum. No wayi frère, hiɗa e jam? Jam, hiɗa e jam, no hiɗa? Jam toon, alhamdulillahi. Assalamu aleykum. On ɓuyta télé on seeɗa, ɓuyta télé mon on ɓaawo seeɗa. Ah, émission no weli, weli. Eyi, merci beaucoup frère. Ah, ko numéro mo Cissé jooɗi ɗo Fass. Ɗon jooɗi ɗon e Fass? Eyi. Aha. Eyi, mi yo hokkano ɗo numéro ɗo, ko Mamadou Samba Diallo e Moussa Diallo. Ah, Mamadou Samba Diallo e Moussa Diallo. Eyi, e Amadou Sekou Diallo. E Amadou Petit Diallo. Amadou Sekou. Amadou Sekou Diallo, ayo, frère, Amadou Sekou Diallo. E Mamadou Aliou Diallo. E Mamadou Aliou Diallo. E Moussa Camara. E Moussa Camara. E Ibrahima Diallo kadi. Aha. Onon fof miɗen salmina ɓe, mi hokkana ɓe dédicace. Aha. E haray lan faala ɗon son, hokkama ɗon son oɗo Hezbo Rap, mi wawi heɓade ɗon ka. Hezbo Rap. Eyi. Ala problème, on kete mo si Allah jaɓi. Eyi, ko ɗum ko ala, jarama. Ala problème, merci beaucoup frère. Émission no weli moƴƴa. Voilà, merci beaucoup, jarama, jarama grand. Ok. Merci beaucoup. Si Allah jaɓi, min okkete Hezbo Rap, an kaɗa jooɗi ɗo e Fass, hiɗa ndaarde Jama TV. Jama TV ko fii fop. On nodday ko 78 116 82 38. On hesita anndi ligne o no satir, ɓeeɗo no noddude, ɓeeɗo noddude, ko ɗum waɗi. Kala hawrondira e mo woƴƴetete, haray ɗo wawi noddugol. Haray ka ƴetten goɗɗo ko ligne ka. Allo, assalamu aleykum. Allo. Naam, salam. No wayi, ɗon, jam tun, hiɗon e jam? Allo, oui. No wayi, hiɗon e jam? Jam tun. On ɓuɗa télé mon, on ɓuɗa télé mon on seeɗa. Na? On ɓuɗa télé on, télé on. Honɗum? E régie, voilà, on ɓuɗa télé mon on seeɗa, si wawi famudigol. A ɓuɗa télé on seeɗa, si wawi famudigol. Télé on e téléphone on no accondiri. Kadi goɗɗo ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, frère? No wayi, ko fewndi, no ɓutti? Jam tun, alhamdulillahi. Miɗo nodda on ɗo e Médina, rue 17 angle 20. Médina, rue 17 angle 20. Jooni jooni, waaw, waaw. Wallahi, ko honno yiɗa émission DJ Lamzo addi 224 jemma o? Ah, alhamdulillah, ena hannde ke moom fenno sarde en. Yagana xam rek, moƴƴi no fotiri. Aha. Ah. Voilà, ok. Jooni ko on bambo kanta ɗon affaire ɗi? Oh, miɗen lanndi ma ɗon Lollipop keso, kay mo heɓo ɗon. La hip hop, la hip hop keso on ka? Kay no heɓo ɗon. Ala po, non, heɓoto frère, so Allah jaɓi. Ok, aray min ko ɗum min habbi. Jarama buy, mi weltike doole doole. Ndaw ko o télé on doole ɓurta ɓantude fii makko hoore jam moƴƴere. Voilà, haray waɗa barke e golle ɗen. Haray ko enen ɓiɓɓe Guinée ɓen jeyi télé on, haray ko en ɓurtu tonnugol télé on. Inchallah. Ɓurta mo dal partage gol, partage lien on, naata abonné ko page amen Facebook, ko page amen YouTube fof, naata abonné. Waaw, jooni jooni, soobee Yàlla. Ok, voilà, merci beaucoup, frère. Ok, jaajëf, mi haɓi Lollipop on. Ok, ok, waaw, ok, waaw. Régie, mayen, ndaaren morceau goo kadi arten, ko arta 224 DJ Lamzo ɗon anndi, kono welira, mayen. Ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. No wayi, ça va, hiɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. No kikiɗe on? Alhamdulillah. Ko miɗo téléphone on kala e nokku mum. Ah? Miɗo téléphone keso. Miɗo kis téléphone keso. Ah, ina nen yettana ino nodda men on to? Aïcha Jonta ɗo. Ah? Ɗo nodda men on to? Voilà, merci. Wona miɗo kis téléphone, mi hokkata miɗo kis téléphone, haray kadi on anndi, kono niɓɓiro welirta, kono niɓɓiro welirta. Saminen noon kadi wona daali, wona Fatima Grand Yoff, ah, saminen ɓe kamɓe foto foto na si ala ɗo wawi sutugol noddon. A ayni nane ɗa noddude, noddu nani, si naɗe mi wolay koy, a bippilan ko télé ga, mi haala e jooni, a faami, haala naɗo nodda 78 107 82 38, saminen ɗon daali kala, ko en tiiɗo, hino ndaar Jama TV, ƴetten ka goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà, alay kala wonɗo ndaargol Jama TV, ɗon anndi Jama TV dal, ko fii fof woni Guinéen jon, woni Sénégalais jon, woni ɗo jon. Haray kadi kala faale ka ƴettugol numéro an téléphone on, a waɗe 78, kika, 70 324 51 12. Ɗum noon ko numéro an téléphone WhatsApp on noon. 70 324 51 12, numéro an WhatsApp téléphone on. Haray kadi ƴetten goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, ça va, hiɗon e jam? Jam tun kala, hiɗa e jam? Hilan e jam. Way jike, kono wama. Jam tun, no wayi, hiɗon no Grand Yoff to, no welde? Jam tun, yettude Allah. Awa, a okkani ɗo hombo hombo? E miɗo okkani ɗo paysereɓe am ɓen, sériɓe am ɓen ɗiɗo. Aïcha Danejo, Aïcha Ɓalejo, e Jaaja ɗan Salimatu. Aïcha Ɓalejo, Aïcha Danejo, e Jaaja? E Jaaja mon Salimatu? Eyi, e Jige kadi. Aha. Ko ono yiɗon e Grand Yoff noon, Jama TV no laaɓi to moƴƴa moƴƴa? Na? Jama TV no laaɓi to moƴƴa ga? Bien sûr, no laaɓi poy, Jige. Ah, ok. Yo mi okke morceau mbo. Annda noon son welɗo hara ko tawi ko ngon préféré-jo ɓurɗo welde on kadi. Alaa problème, mi okkere ɗum ɗon. Fatima Kangalaɓe. Merci beaucoup, Fatima Kangalaɓe. Voilà, o yi Grand Yoff, télé no laaɓi toon, moƴƴa moƴƴa, Mbour, Thiès, Kaolack, Tamba, fof kala ko nannguɗaa Jama TV a tawa no laaɓi, a waaray ɗo ko noon, ko ma laaɓa, ma laaɓa. Donc, kon ko indi kon mum Aïssa Ɓale, Aïssa Dane, ƴetten goɗɗo kadi ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, no wayi, hiɗa e jam? Voilà, a wayi télé on kadi no laaɓi, woni Mbour, woni Thiès. Samne noon kadi woni daal sortie en terme son daal e ngaccal hay gooto. Voilà, ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Voilà, sortie en terme son e ngaccal hay gooto. Daali, salminen daali kala wonɗo daargol Jama TV, ara Jama TV. Ko fii fof salmini kam wona Sere Longo Laafa. Kamɓe kadi salmina ɓe foto foto na seeɗa. Salmini dal sereji ɗi ngaccara e gooto. Organisation ji ɗi ngaccara e gooto. Ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, no wayi feɗa, hiɗa e jam? Ah, ko min Hamidou Kubiya quoi. Hamidou Kubiya. Waay. Kubiya ko Hara men jiya ɗon Kubiya ko santi no mar ɗon kafewal kadi. Kafewal ngal, wela kafewal, wela kafewal. Ah, kala ma falaɗo kafe, o awa, ah. Ala problème, lan anndi ɗum ɗon. Kafe welde. Hannde noon Kubiya ko on tigi ne jeyaa, ko Kundala jeyaa ga, Termete ga? Kubiya ko santiri. Ko mo wiyata Neymar. Neymar Kubiya, ok. Jooni ko noon yiyata ɗo Neymar? Ah. A hokkani hombo, hombo, hombo? Ok, on salminaama ɗo. Awa DJ Lam yo, mi salminiima ɗon quoi. Mi rentuma ni, ni. Eyi, min kala rentuma Neymar. Ah, ok. Ok. Yo mi hokke numéro mo Neymar, walla moƴƴi, c'est bon. Voilà, Neymar ko kafewal, kankadi mo jooɗi ɗo e Rebeuss, mo ndaarde, mo reeni lan, hila reeni mo, Neymar Kubiya, wela kafe, wela kafe. Na noon fi hokkata kafe. Non kafe na e hokkata, kono noon kafe ɗen no weli. Hokkata men kafe ɗen no weli, kono ala problème, kono noon anndi ko saare ɗo. Ha, awa, okkugol no weli de, ko naare ka anndi kon, ko waɗɗa ko jefa ko naɓaɗa ko mum, ɓayɗa anndi. Samne no wona FCL ɗon, ha, e ɗon e Bouba Sette. Voilà, ƴetta ka goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi frère, inde nden yetto noon damen on to? Ino men Grand Dakar. Grand Dakar. No wayi, ko no yiɗa émission jemma on kikki ɗon? Sena no golli, no golli, no yahade moƴƴa moƴƴa, inde siɗa weltana ɗon, onon kadi ɗo weltana e ɗum ɗo. Aha. Min Grand Dakar ɗo, haray ko son sayfon on min faala. Son sayfon ga? Ah, sayfon ka inta ɗon mi faalama yewtiden. Aha. Ko honde Grand Dakar tigi tigi wonda? Ko takko police wonda walla ko pharmacie Koppe walla ko pharmacie honto? Non, sa, mi lan garage, garage Casamance. Marché mardi ɗo, eyi. Garage Casamance, ɗon e Grand Dakar. Eyi. Eyi. Ko no yiɗa télé on ton, mo laaɓi télé, no laaɓi ton poste? No laaɓi poste, no, ni ɗa weltanaɗo moƴƴa moƴƴa hoore doole doole. Merci beaucoup, frère. Ala, billahi. Mi hokkete sayfon nani? Weltanaɗo ɗum moƴƴa moƴƴa noon. Mi hokkete sayfon, si Allah jaɓi. Eyi, jooni jooni. Ko gootum. Merci beaucoup. Jarama. Voilà. Voilà, Grand Dakar o no laaɓi. Poste kala dal télé ɗa, kala no faajeɗa no laaɓi. Si ɗon faala mi invite on ko télé, si ɗon faala nodde numéro télé on. Mi waawa invite gol noon. Kala woni artiste jo, woni comédien jo. Voilà. Ƴetten ka goɗɗo ko ligne kadi. Allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà, si ɗon faala mi invite on ko télé o, nodden numéro téléphone, télé o walla noddon numéro an on. So ko woni ko min faala mi invite on, 78 324 51 12. Ƴetten ka goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Régie, may ndaare moto goɗɗo kadi arten ko plateau men 224 DJ Lamzo. Voilà, ƴetten ka goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi frère, hiɗa e jam? DJ Lamzo. Waay, mawɗo. No welde? Jam tun, alhamdulillahi. No fewndi? Jam tun. Inde nden yettoon en, a nodda men on to? Elbo. Elbo depuis on to? Marché Fass. Marché Fass. Aha. Kono yiyata ɗon? Ko ɗum ɗo, Star Petit Boy mi faala. Son Star Petit Boy, Star Petit Boy tagaama ɗo nanen, o feƴƴi o ɗo. A waɗata laali por, ɗum ɗo keson. Ala problème, si Allah jaɓi. Ok. Voilà, merci. Merci, Régie. O yi vraiment feñ ko ni yarata, vraiment émission on weli, labama foti. Ko ni men faajarono émission on, on anndi kono niɓɓiro welita, ko niɓɓiro welita. Mi haalanni on rek, so ɗon faala woni artiste jo, woni comédien jo, woni tailleur jo, kala faala argo Jama TV, mi wannama promotion, fii no jama on anndira, parce que hannde hannde ko médiaji ɗin woni hoore baaba on. Parce que ta yini goɗɗo anndaama ɗo ko médiaji ɗin. Hannde sa nani Akim 224, ko médiaji ɗin naɓi Akim ko haa ko hewti ɗon. So tawi hannde o hokkaama trophée, o hokkaama oto, o jonnaama passeport diplomatique, ko faala o yaata e nder ko faala o yaata, anndi ko médiaji ɗi woni fii fop. Haray si ɗum faala woni kala woni artiste jo, woni DJ jo, woni ɗum ɗo jo, woni kala métier mo watta mo walla jotti place coiffure, so woni a noddi numéro téléphone o ɗa, ɓe ƴettaali mo ɗo ay noddugol DJ Lamzo ko numéro an. 70 324 51 12, ko ɗo woni numéro am WhatsApp on. Si ko min faala mi invité ko plateau 224. Si a faala noon ko woni kadi, ko woɓɓe ko ka faala e invité kadi, a ndaare, parce que émission ji ɗi no heewi ga, wona Sister Asi en, DJ Bella en, DJ Billy Boy en, émission ji ɗi ɗuuɗi ga, mais mo kala e mo waalani ɗum ko ɓernde. Mo kala e mo waalani ɗum. Haray samedi no waɗa neñiraɓe men e baabiraɓe men, haray émission on ko ni yarata tous les mardis et tous les samedis. Haɗe mano invité, mais hannde invité ɓen no taake, mais noon hannde émission on weli. Invité ɓen aɗa mais noon émission on weli. Haray kala yiiɗo ko metti ɗum e émission on, haray meɗen toɗon gi yaafuye. Haray kala yiiɗo ko welata ɗum, haray ko ɗum ɗon men faala. Soñji tora ɗin kadi ɗi dogay, waton yaltu ko ligne de, no hino kontinde. Merci beaucoup. Ciao, ciao. May.